Nini narondi konanka di narondi. Asung got na way fial. Dar got na. Bangga. Bukan itu semua. Bangga. Jaja. Billahi misikano e bilan ede balde. Bayde yes atawno de nyande ande no way yak mon ko halde wona mi feetu la ngande ko mon ko halde de nyande nyalangal hella 15 euro mi taylan dani plen doyngol dan min sustama jinede mi dani ko dunguya e bonga nyalangal fo ko giddi kibe sonka kawta nga fo mo buno do gidi hon ko terrace do be nata ko salon be yalta bafa be dunya dum ko dumbu ya nula ni bonga do mi anda Thailand dani an susama ine bawta mi mike no fusi mi fama ko mi watta kawta ngal mo video be lanni ko mi yes ko fatun es ko ben no sonka ala ko be ala wadde do mi me ala famde ko ndade dumbu ya ka jalik ka dumbu ya wattiyate do hey billa hakilan hakima ko moni ko la habbi no ma fiyo me alne kangala hakilan ne hidi dogu de jalika ka wiyami ya jalika e bonga billa ba fangal be ya bum be natika ko salon be sonka be sika be na wogo no jokkibe ka tangal mobi be majina be landi wo honto jaaji ma min honto awa du ono jalika yo ya feti gaza ono bonga feti hande nyani mo wada masibo baytuni billahi mimmi tay hakkilani mi yetoni ko yo noddo fetu do fuddi awla ni fetu de wege wadda on do be wada do bruit désordre ko suudu do kwando ayne dum no wowi ko galle do kwando mobi mo dum no langandi ko wi yo wondo jonon wala wadde bayda andi ye mim susama jine adi mo do kangal ko adu do ka fetu do wa makko kasi munyo ko wala fami ba ko di mojo am mi de weldi munyo joni min non mi hala nem bonga on ka tande do ko entedi parce que hayam mi halni no ma bonga tarudo na kanko arta do bonna luwaji inna adde on fetu do dum masata wata de bonna do luwaji si me yidi no mi anda honto wonini han warta juri o yaltino hi wadi kolan ko min jaaja fi Allah hala monan mi hala nyande kala dum no watti billahi ko masibo tawata do billahi ana la landi nano wawda awa munyo ko kodo menni fami wo kodo no ndara o do feji ko do goy dani mo bilebi dani mo goy landi ko kamen do ko kodo ni ba hande faljali wari won o wali do fami munyo fi Allah dara lambi anani mi jabi ko anda ko waju mudi mi hala ne waju mo dum don hay sama pa mi hala ne muselle de nyande fayda ha jon metal hakilande hakune Allah oti no wali ala ay nyane mo ko paske awai ka wai do dana de si wali de wara do wadu go buri onon bongajo mi halanta mo fu bawla ni fetu de wege no fetel makko ne tonni kaka sudu do marsa to felu no mi felu mi ngo mi yei daw kasi yaw ay samo na kinang ta yenno mo ta hala mo hala fiyal han wata je ya ne mo jo no ko enter so wona do o respecte lo aji Ano ada ya cidilan ender suudi do suudi muntu chami e wula to lo ni la gandi ka mi akino ma ka burure to no wula ma ka e tuda do ga galle ma woni wula ko afamu de ko la gandi ande gadi ti libre donc ok en fait
Oko mi yewtino makko min e procureur o min yewti seeɗa donc an kadi si woni probléme falama tiiɗo koye ñippe si sabu no woodi si sabu ala ɗum tigi dara wawoɓe mo wallude ɓe ɓayde gandi en fof ko Allah woni balma kono sabuji ɗin kadi no toon donc mi yewtidi e makko o innilal kami woni ɗon o walli ɓe heɓi avocat mi yewtidi e avocat ɓen mais ɓe yummiraɓe ka woni ɗon ɓen fus ala donc du coup kala wawoɓe wallude kadi koyo wallirɓe fiidillahi a faami par ce que min mi waɗi ɗum ɗo kono mi sikkuno ko ɗo plan wonata moyen ngara tiiɗatano quoi donc a yi ɓe nila joni ɓe mi daaro tappa ɗo 7 millions nawana hara jugement fuu so watta récupéra yummiraɓe ɗumannoɓe donc minni yomi fewjoɗo e ma par ce que ɗo ni a yiɓiji ɗi no hukkondiran ɗam ino mariage no arde donc mi faalete ko ya an ya yewtu ya hikko yeeso yaɗani Conakry quoi ara ko ɗum mi faalete ba tugari a haɓata hakkilo mi gande ɓen ka ɓe woni ɗon min si sattino ha fin wallay no ɓe ko fino ɓe ɓurtu hokkade na fino ɓe jawi mais bon surno yino derde sembe ɓa kayirlu anni ɗo wujjay donc mo ɓeɓerde mum quoi a faami ɗo min mi wata yaade ko fiyon ɗum noon si wawa yaade ɗum noon ko an par ce que ko an fuɗɗi donc a yewtide procureur jo donc ma présence ma o yaha yiito naɓora mbuɗɗi walla bonnude ɗi mbago ɗori bonnugol naɓorade walla bonnude ɗi jonnaɓe ɓe ñaama etta bonɗo gartira na ɗum falda kono hamsa ɗo ko wonɗa wolde a wowlira ɗum fii yo mettu yimɓe ƴettirta ɗum mais ans ɗum wonma yirra noon kam woni miɗo suti gonga ma kam mais ko waɗirde nun ko fii yoɓe accu ko fii tan ɓe waɗu ñande ko ɓiɗɗo goɗɗo ani koni an a famaɗe ñanda ɓen kam ɓe won ɗon hande ko ɓe wondi ko nami Allah nami annabijo kon ɓe mayde on jikku maɓɓe mo mi andi ɗon d' ailleurs goɗɗo sa woori yaali 40 50 hiɗa jokki ko boni ta woodi ɗon ɗiɗi wata accitude kala ko 50 tawduma a yahata e mum ko ngay ɗum yummira on o bon o yirti o ɓeydi bongi a faamude o woni janfandejo waɗi ɗo ɗanni ɓe juulugol ɓe juulta min hande mi yalde no juula koko mi yehi ko maɓɓe koko tarodira ɗo fof wawtu yonaa ɗum ɓe yimɓe juul komi salli ko ami gayna ɓe hollata kam yaami juula kamɓe juulta a faamude donc ɓe wulani mbiiji komi mi wulata ko yimmira bonɗo noon fet ko bonɗo ala desidi wallugol wallu sina ɗum moƴƴuɓe no woodi ko walde toñaɓe soka no woodi ɓen fof no hani yaltinede walla ene yaltine no woodi yimiskiɓe ɓe ala ko ñaama ɓen fof hande kiyasimji binda mi waliki mi ronkuɗa hanade mi tawi emi jooɗo ko tiras ɗum kadi na woli ko ɗum yaltinma moƴƴe mi wallahi ɗuran ala sakko ine moƴƴude joni aya furanji ɗi no boninini ndiyan ɗam e balɗe hande kadi mi fi lotagol mbim ndiyamma leyga ko leyga mi yeeɓi ndiyam soɓe hani ɓay mi yiiɗa jogangol fof mi yoɗi biramol tumi ɓanni wari mi ɗuuti wotade golle siyonde jere waɗi biramol joni noon si ndiyam ma ɓolki ndiyam yogi to yama mi lula mi yamma soiri fi tawa wonɗo falte be pingollam suuɗo ɗum ta dewto baygol noon kono ñanden noon an ƴeɓomi ko ɗum geruɗon usmin gera a wari ɗo iɗanni fagayil makko mi landata e makko honɗum waɗi goɗo wullitema kawtal ngal ngal ha nilan ko gerɗon kon ɗo de ñamde hono on ɗum ɓe yew ɗum e yewde ɗa sikka hay waluɗa ni ni juulude jama wande itte sikke sa waali bonde de ñande bruwi ko gerɗon kon ɗo fof kawtal ngal ha nila hono on ɗum ñanni walla honɗo e mo anda de ñande goro garade e baato e piitiɗiɗo e dogo
ayne boboɓe hocco cikko ayne ko feeti ronkin ɗon kawtal ngal fof ko awade kawtal ɗon wulɓiɗi ɗum no yawde kamɓe ɓe ɓi koɓe haalanma ɓe haale de ɓe haale nini goɗɗo hay waaliɗa juulude jama wande itte sikke sa waali bonde mi jaɓata ɗum ɗo few on désordre ko wat ɗum ɗo welatala a muñu a faami ka par ce que on bongajo min tode mi yiɗa gatande ɗo awa minani bongata aruɗo few ko satti wo satti to aruɗo minani par ce que on no wonde bruit mo wonde désordre o ala leydi ko foti fan fof ala leydi kala ko wiiɗa ɗo ko gongam mi wiiɗa nenana nena min ne ko gongama na noon fiigol ko muñe fi Allah hande kadi bonga tippata hande siko fi an ɗo bonga arta ɗo kala hande kadi o tippata to arɗo kono bonga min mi anda geñande konno gadduɗo par ce que aɗo andanan ɗo ari tumo yaltiti ɗum ɗon ettonila min jooɗi ɗon ɗo wallahi mi anda fe konno gadduɗo mi par ce que hay Yunusa mi ñanga mi haalanimo mi yiɗa yiide bonga ɗo few hay Yunusa mi ñanga mi haalanimo mi yiɗa yiide ɗo bonga on ɗon kan nani jaɓi to min mima ya muño waɗi fi Allah muñoɗa min siko fi an bonga arata ko tandamon ɗo bonga tippata ɗo aduna kono min nima geñande mi anda wonni bonga yo o yaltito ɗo tum bof mi anda muño fi Allah jeɗo am muño eɗanndi ko waɗa ndalan ɗo ko e nder goreɓe amɓe min fiɗiɗe fof pay ko yagal hamɓe mawnude ɓe waɗanalan ɗo ɗettugollam mi yaaɓa ɓe yarnalan ko maɓɓe ɓe waɗaɗo muño fi Allah ko haalangol ma tout quoi par ce que on bruit ko wanno ɗo kawtal ngal ko sigi haaldi ɗum nangi haalu mi haalnima mi haaltanike ma ya accu fi Allah immoɗa yaha ko imamon immoɗa ɗon kadi yaɓma yaadon ko police kono a haa joni a ala jaɓre billa jokku hiɗa suti ko mamma mbiyan si yalti ɗon ka an noon no gasa wona ko kasoto yata an no gasa ko kasa to ɓe nawatama mi haalnima noon ya kon mbay ala jaɓude a yida e aduna nan jokku ko jokkuɗa kon ndesala yidde e aduna aw gasi hiidu joni e aduna e ɓay an ɗo nini ko wonɗa ɗo ko ni kadi mi haalirantama ya fen ka ko jokkuɗa jajam ɗum fof a jaɓata ma koma minnama ya selmo saloɗa fes ko joni hino si a jaɓali ko wonma kon haalande ɗo ayyay an ko falda tigi wonna ko mi yoɓi waɗa e honno imamu o ya yaw ko imamu wullitoɗa hollitaɓe wiya imamu mi tiwonki mi faala yo wallitolan ɓenɗo wallitotoma anda wawi ɗum mila wama wonande yeeso anda wawi yogol fewta imamu hina anda wari goɗɗo ko male waɗa ɗum sinanu anda wawi mila wawi wadde woni mi taali wonki sinanu min o mi waɗa ɗum mi wata ɗum mi wata ɗum mi wata accu mi jeejima waɗa ko mon ma kon haalande ɗo sina ɗum ko sonja tu wonantama sa yi ko imamu ɓen ɗo wallitotoma ha avance ko police so yehi to nga ɓen ɗo noon ɓeydama wallitade ɓeɗa waɗa sirti anno gasa ko kasa hewta wona ay ɗon ya ɓayɗa suti mama mbiyasi koɓe yalti ɗon ya hiɗa suti piwe buy ko woni feƴƴude ɗo non ɗa andi ko ɗum indema ne nini ko goɗɗo yeewo ko indema ko goɗɗo yeewo ene he o feeti waɗi piwe gono to ayo wona ya jaɓo ko mo hankadi a feeti ani mi sagan si mi yawte ya sagan ko ya jaɓo jaɓa haalane ɗo ko fimani ya taare goɗɗo sokkam ɗum no nafiyangoy taw wonnan ɗum minni min mbaɗo biya gasilingo mi yehi min dari andi yan joni andi komi faala mi anda so yehi noon kay bamon to ɓe sokatalam ɓe sokatama kono noon so ɓe rawi nanka police ɓe sokkata ton fos ɓe sokkatama so yehi ton ko fi waltogol maɓe woni bappa min ko capitaine ɓe sa anda so yehi ton ko to wonne yaade ko bappan ɗo wonne yaade wona nokkoy ko to wonne yaade ɓen ɗo waltoma kono noon sa jaɓat min mi accete ɗo ɓay wona mi won son jaade ɗum no mi haalante on de mi wona mi won son jaade de kono yes hayla wajade moɗo mi haalnima andi yogol affaire police o probléme ji ɗi mi rondiɗi ni ko Allah tum watalan jawdi mi heeka police ɗo mi wowli ɗum ko bappa min ma ɓe waɗirtama piwoy gono ton Allah famalam ɓe waɗayi ko bappa mi haalnima ɗo noon hiɗen seppa ɗo ha goɗɗo ara tawanni ɗo on tigui yiyallan tum ko watto e magga hara mo doga
Bon, koko min ma ko andi mi fala kadi yititago kona. Donc hier j'ai parlé avec le procureur. Ndara. Ko honno piji din sotti parce que be imra ni do sinin watana lila wona na lan soja. Fami. Donc ko fi 7 millions wona wonede. Mais min na ko woni problème. Mais lamarana ayo aduna ayna da wadde goddo ko boni. Mais konko boni don yahay ha artana ma ko. Yulde. Dado. Kono yantum sawan. Dajang, alhamdulillah. Udah wontirda? Moni. Acu mina ma min hondo wonda ni. Ay mi ala wa ide few. Min kala le bilan do kono en ala yidi. Min la sigo to avoyaji ube nga hoti futa ube nok godo. Ale mi yehi no kono mi arte na kay nebi. Yulde. Mi arin do nebi. Mo en. Hey, dila mi arto. Ko min go en. Sa lande. Ah. Allah. Min la ngari do mi hebi do ko yoni lan yo. Mi ari. Mi arno mi ono ka fulawa. Mi ari do la ngari ka kawa. Mi ari mi foti do e wobbe. Mi andaja ka ben ko bandi. Mi landi be lawol. Be hollan fi ka lawol ci be andi ka kawa hon parce que kawa ngin non mi ari han ka carte ga mi landu dum inde mabbe ni. Hara en pande mo andabe. Mi ari mi yidi mi foti ben don. Mi landi be lambambe sakango. Tay ka la jun la jogi no mbudi. Be ata kilambe jatte mbudi ko jogi no ko be jabila sakambe pila han sera be wara Allah alhamdulillah. Wallahi. Nangan ni majana. Jono na telepon mi mari. Na mbudi mi jogi na fus mi jogi mi anda jon kontu mi yar. Wallahi. Jindi no amiron ki joni wonde nyanku si jula maka jami mi ya don geje si jula mi ya don mi ya mi walo ka teras ka jami do. Wallahi. Mi ala pusak mi ala mbudi sako mi na mi hotte ka fulawa. Mi ala ko mi get. Habi ko sagata be waddum ka. Sagata be tay zembe dido oyano rabbidi oyano juuti balejo oya kay juutamo ja me onno ka ko balejo. Ben non diko mi anda be deja. Mi anda. Oyano juuti ko wona ha. Oyano juuti na ha oyano no juuti ser ono no juuti kam mono no juuti. Donc min ko sago am en haboto mi seeda o programme o yumira o mi fala ma yewtude tasiku mi jombata e bawgal Allah mi jombete ko dum mi anni parce que mokkere ko wadanda lan ko mi yodiri ma wosi mi wadani man de mokkere ko woni tun no wodi ko dutini mi seeda o problème ijatu anni mi nino ma o yehi mais ijatu on mi fala no jombude no mi expliquera mano mais si mi inni ni mi selay ijatu mi abandona ijatu elle est perdante mama ambiance nanene makko jalika ko jaaja makko baba goto mais est-ce que alla dandu si mama ambiance joni mi ronkibe hettugol kabe soki do est-ce que jalika e makko wawa wonde conjuga verbe goto hituma parce que fi yonno jonkun so njike o ittike donc dum himmi en fado to fi pera on wengali mo mais awka lantan te balde do ayata lan mi voyage donc mi voyage kadi mi yaha mi règle la problème qui gono ton mi ndala avec toutes les relations que j'ai ko mi mari kon fo mi yida bay Allah wadi ko be ga anduno mi mai kono ben ton si mi yehi to mai goddo no hoyda histoire tu comprends un peu mi ya mi ndara même famo dira mais wada ko duwa ko voir qu'est-ce qu'on peut faire pour que ça aille quoi. Quand même do woni sonjade do woni sonjade modjam billahi wa Goto la ngande no makki loin. Mais jono ka bane. Mais ça va ba yalla wadi mi wa Allah ça va. Happy. Vida o no juuti no mi andibe. Me ko nda halde do fimu. Andibe kono. Bengo mini wondi. Maya do bado ga mi yoto ni bengo. Mini bado ni bendi do bem. Awol binela won yinsa inuma bengo mini wondi. Ta ko batun ko mo yalla lati fedde jammode ko nomi to yalla an andarali ko be wadu mako a wadani be nde moddere do fami ko Allah yobete fami mi aritata ma fi dum do fi
parce que nafi be wadi ma piiji gono to min nata yotto to be ma goddum min nali en fait ko arretugol ko mi woni wadde wonda non ko mi inniri arrêta c'est-à-dire ko ta sikku hara mi abandonné ko ta sikku mi fenanima non mais comme hande moi je te considère comme ma femme malgré que dewgal maka y a rien d'abord de concret mais ko foti hara ko ray to mi halante ko waddete on c'est comme ça mais ndasi da famude donc sabu dum addi yo mi wolani din piji mais e kadi e bawgal Allah je ferai le maximum de moi-même fi yo piji go bouge ɗum ɗo woni sonja moƴƴano a faami ka min mi aretatama fii ɗum ɗo ko moƴƴere wonɗa wadde an a darali koɓe waɗuma ko piiji koɓe germa ko fof a yoɓitiriɓe moƴƴere miɗo tori Allah o lan ɗon ko wonɗa wadde ɗo ɓa tun ko moƴƴere miijiɗa yo Allah laati feƴƴa e jammo Allahumma amin faami ka min mi wattama pression fi mariage men o ma goɗɗum go mi molotako kay fii ɗum ɗo few a faami ka Allah o waɗa voilà andi sa yi mi wolinno fof c'est pas parce que hara min kadi wiɗo sikki falam blokugol ma fala pijigo non ko woni lan andi hara yiɗa soñjiɗa ɓitti parce que a wonni lan souci ma rêve ma ko ya jombe min kadi le ko welata lan souci an rêve an ko yomi jombe andi ɓe innay si faalaɓe yiitidi hara lanni donc ko faalaɓe ko faalaɗo jombude e faalaɓe jombede tu comprends un peu donc ɗum simi innuma o tan ɗo a yafoto lan seeɗani haray mi yaha mi kippa ɗum noon min daara kono noon haray miɗo tori balla on woni ballal ngal ko ya juulotoranɗa lan Allah yo Allah yen waw hettugol yummiraɓe mi tañƴinike noon mi tañƴinike par ce que voilà lan tañƴini bay ko laaɓal mais mi anda mi wata kadi certifiegol min na pellet mi hetta e mo non ɓe mi yewtidima so tawi ko fi ɗin mbuuɗi ɗon hatta e ɓe hetto min on mi yoɓay ɗum par ce que mi wonninoma waɗira noon mani ɗo tama kono min noon min mbalama yittagol ɗo to ɗo joni Yes, yeah, me not this. So ko ɗo min tajiɓe yaccito natirgol ko ɓawa fuuci ɗum Oh, awa on pesa anani oh, a faami ko min numa ko nga faami. awa ɗo ko ɗo woni ko min numa ko piiji buy feƴƴi kono femmacci o hetta ala ko ala fey ɗo mbaringa yawno ko négocier procureur jom ɓe yewti famodirama jugement yummiraɓe ganni laamu mama mbiyas wawa joni ɓe jugetaki mais il a payé 7 millions pour ça Like moƴƴano. jalika tawno ga Yali ka alaga. ok c'est bon c'est min so stapiji go quoi ɗo sur et certain soit janggo ma faɓɓi janggo yummiraɓe hewte minno déplacé o to ko yahana ɓe mais haranayo ɓe faamu ko kanko liidoɓe quoi a faami joni noon so ɓe yewti ko en prépare en fof men ma yewtere waɗe ɓe anda ko ɓe bonni ko ɓe anda andike kadi a faami tummodirde ange mi e jalika e mbarigan bonga mama mbiyas e fof men ko tummodirde yewte a faami donc ara prépare toi aray ko ɗum mi arno andingol Quand même konko waɗi ɗon ɗo so tawi woniri ko ni hare o golli few billahi wallahi o ɓatungo mo moƴƴi ɓerde par ce que min luttuno yan o yummira ko kaso ñonayi ɓenanalma de mi tolérata bon hay min mi haalanno mu ko mi wakkilaki fi ɗum ɗon awa kono ɓawa tawi o insisti mi tawi tomi ɗumanno tomi bonnu ko firti ko kono ko faala miiji ko waɗugol quoi a faami ka ko waɗɗo ko moƴƴere kanko so daaririɓe gikku maɓɓe on o wattano ɗum ɗum o sa daari bonoru no ndu kaniri noon a waray a faami ka vraiment ɗo ko Allah yoɓata ko Allah yoɓata quand même ko ɗum ɗo woni sadaka quoi e waɗangol mo waɗanta ɗum moƴƴagol e boniɗo e mum ko ɗum ɗon ɓuuri moƴƴude min noon mi wawata ɗum goy min quand même min mi wawata min siga ɓe yummiraɓe hatta mi itta wonki siga ɓe wo ko tami waɗi bone ɓuuri ko ɓe waɗi kon quoi siga ɓen mi hukkatama e probléme mais sim tawi ɗe hokki mi jawntama et puis ñande ɓe andoye ɗum o holliɓe ɗo fof fotata no gaɗa ko kangersa ɗo warata ɓe wallahi o holliɓe fof fotata
koko waɗi ɗo tun ɗum ɗon tun no ɓuri koko ɓe wonano jugede ɗumanne soke condamné to koko waɗi landi so ɓe sisano fandi o ɓe lappa eno hayso ko 10 ans de prison kala ko fure maɓɓe o yalta eno ɓa ko yummiraɓe no yummirawo so waɗi 10 ans de prison aray ko ɗum ƴetti sai ko lanno ɗum a faami eyyi bon ko ɓe ɓerde mum quoi joni min mi yeeyi merci nan اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله hande ka wonnen ɗo piiji buy waɗi déception ji buy en heeɓi aminata on heeɓi en heeɓi ɗo alhamdulillah hande o yalti ka kaso barka probléme o